Wallah so fi nenam seram xanaa ceerdam no ko minama ser wat ko woni ko hakkilma tutuma fo waddum jibi bi hon mem nenam sa mimi nenam allen seydi mi sere he cergal yal so mimi nenam mi seran mbo mbimami o yalta bool ha ngukkira o jeani be jibril waddum neni wasima ko wat jibril dabu mi biya sa mi biya sere ko waddum de fasi hal fara waddum no yo haltu bab yaltu hen hal ko waddum de ñagom danam an he yaltu hen ñagom danam mbimami jibril anana hana wat ko jidda ko wat joni ada won halga jandi kam rokkima am tane ma madde ko mettuma jogo fulka gorko de rokkim dane ma jibril min serata jibril kasi halat jibril min serata jandi kam rokkim dane ma parce que min kalbat dépasser nenam roket dane ma bini he horwar min haal tawol man do kasi halat parce que hen bawden dañi jam quoi anda to dem resté alam ton resté ni da halum kalka to ni da wadde bata mais marga fa yodo bi ba ko ya yo ya an ko ma tay ma yo ya jibril mu tinganim jibril mu daranim jibril mu haale sundu mi haale renji giri oɗo debbo nahi oɗo galle koye pone woni Chikanon kominema kedida konenema jibril min rokkata dane jibril la wawa min jalika jibril rokkata dane ala mi jabata Chikanon kominema jibril ma ka waddu jibril ala min rokkata dane hande mi waɗani nder yimɓe he hande a wayata mi wayata hande a wayata jalika ala ka dajani ngowura a muñi ko wawɗa muñde hande ɓe torkinima yeeso yimɓe fof ko mbattata o galle ja joni to paɗa mbimi ɗo yo ƴetti bagage makko yaw lawol non ɗon bowol ɗum ne dewlata makko ko bali bisimilla kay mbaɗɗa wallahi ma woni ngo ha heewa mbatta e ngoɗo ba bi jogi debbo gon ni Hanma wate nobody mami Mi meda mi jadi majam for me Jagiran no jagiri mani Jamfa mani Jamfa mojani Jamfa mani yumma o tawi tan aɗa nani hello yumma wona o tan ceerata mais ba pourquoi on dépasse nenam pourquoi yiɗi fi nenam pourquoi yumma waɗi dépassé hoore muɗum so rewɓe ngari ɗo fi yo fondude men fondani kono bisimilla ma wallahi ma woy an ha ngo he mbatta e ngoy bisimilla herim bisimilla azudigamay mimirogi famde mimirogi famde omanyiji daneje dakundi firandi yomberndi balere mbadi manen baydo waylo mi nyammin mami yerno mami yurmama kalko mbayum dañi enen nandata ñamli mam ko moƴƴere mi jobdima pina jam fodami cikonom kagidam adan ngattu adan wuttu domurnate sudan ñal fof adan wone seram kalko mbaɗin fof ena waɗama dérange so tawi won ko mbaɗmi min mi ronki famde
yow ni yow bien min serata wana boni dewgala yo Allah ñaama hakkunde minama ma hakkam yanma an a woppiti kam e sehilam ustu Jalika bon voyage comme ça là très bien koko mi waya neɗɗo jogol fulla mum e fayi mum wona yi yimɓe pofti yumma e bamma so jibinima hari hen fulla e fayi ko an ƴewata ɗum hono ala fof façon ka waɗani ɗo ala fof tampere nde tampani ɗo min mbeɗa seedi ɗum tinno noon tinno e hoore ma no moƴƴi sa yeehi mi salmini bamma en bamma teddungal gongal hakkude men oɗo ɓiɗɗo fotani ɗum bonnude Chikanon kominema kedida konenema gila mema chikanon kominema kedida konenema gila mema sinna kosagam nanden bido yulelel jeri ko Allah rokiran bido ni ako meri chikanon kominema kedida konenema Hija. Munyama wana Jalika. Ko Jalika de. Amadou. Naam. Ya hebbito Jalika nanara jogi bagu suñ mudum. Yawna ya wallum. Jalika. Ko Jalika kay. Mon to ala ya hebbito mo ya. ko woni han ar lehen nder ar Ko woni? mer ko woni e jari ko ummo do ummo hare yimbe tawde mo do anne Holko ngarta aɗa rondi bagasuji holko woni bone ma to joni ɗo mbawi kono joɗɗo e ɓoccon ni Jalika haalde yimbe nene ene Jibril seeri kam Jibril seerima ene Jibril seeri kam deji ɗum jarani woyde so Jibrima yaltinima ɗum galle mumen a natte e galle bamma neɗɗo so yaltinama e galle tan natti koye galle wonata e bedda noon sabu a hoccaka e bedda ko ɗum ɓuuri ni ay Allah kala ko woni ɓuura wallay ko ɗum tan waɗa ko ɗum ɓuure maɗa nene yo haal ko waɗi hawo seera
ko mbaɗɗa ha ceereɗa koko addi bone ha Jali ko mbaɗɗa nuuto Amadou Jali mi defaani ɗum nde addi haala ka Jibri yaltuno kama lembel mum min mi anndano sam ɓe jalti kono mi yonta ko gonmi suuda mbeɗa waɗa range tan ari yeni dewam nda arti tawani bottari wura he wi kam ar def min ɗum mi defaani haala ka fuɗɗi ɗon fof nda mbeɗa hen jogui droit mi yontaka nene mo naati hen addi ɗon haala min ko metti kam mi jibdi séri kam nder yimɓe he si waɗi ɗum nder suude he sa ɗum feewa hande hettima yaymo ha waɗi ko yinno ko nene Ramata yi ha ƴetti jungo mo fawi doom Ramata wallahi nene min noon ɗum bettani men Ramata noon kam hankadi na ɗo hankadi kam woni termine sakko nan an gila nde jibinaɗa ɗo ha mawnuɗa hay goto feerama fiide ɗum mi waɗinoɓe avertir a fiyanoma ɗo mbimi ɗum mamin réglu ɗum ɓe gacciri noon mbiɗa andnoma dimmin kono Jibril noon ma andu min komi gorko mami yaha ha galle mabɓe to mi lijjita ɗum aret bojji ma ɗi jaaha lotoɗa poftoɗa min mami yaha toon mi lijjita ɗum Jibril ma andu min komi gorko kono makko ni Amadou to ɓeydanam haala anne mbimi Jali an wona ko ɗo gumminoɗa ko ɗo neheɗa ɗo mawnoɗa ɗo mbaɗa no poɗɗa wa ha Jibril yima yinma resma so seerima ko ɗo gartata a faami pewnuɗa ha feewa Allah jogui cakkude wona ha ko mbino mami ko tan ma dañ ɓurɗo Jibril mom to gondi ma nene min Jibril tan gaddu Jibril woni holon ɓiɓɓe noon sa woni hormade ɓeyto ko musde ɗum woni ɓural Allah waɗa tan koko ɓuuri ko aɗa wawno fiyede toon gañoɗa aɗa wawno warede toon aɗa wawno waɗede hunde fof kono Allah tiggi ɗum renima ha artirima ha ɗo galle bamma nen minen ko minen tekkunoma min donima ha hande min tekkat min ɗo ɗo tew teddata jomum jooɗo jonde ma Ajaji. Aɗon tamde. Machallah. Jam tan kay. Ça va. Yettanal. Mawɗum ni. Alhamdulillah. Arke Jibril. Ajaji. Mawɗum ne. Mawɗum kay. Machallah. Alhamdulillah. An kam Jibrila cabar de wer feggeni. An kam kureji Jalika ɗi noddima. Gore mabno dani. Han? Wona yumma, wona bamma, wona kanko. Hay goto noddanima téléphone. Goto. Nenani. Taw. Nde woni ko kalatami aduna resde janan ayi ko perte ma ɗum waɗete wiyede yo neɗɗo res bandum ƴeew tan oɗo Jalika nde arata e oɗo galle nde yimɓe fof jino wayi ina yoori ne wi kos sa wutti ɗum tan yanata elle yoora ɓato ñamminɗa jarnuɗa jamnuɗama ɗo hennen mbaɗɗama ɗo bella ha hawnandi ñiiwa hande jaaha hay téléphone a dañani mumen waɗa ɗo noon probléme aji muɗum jamma e ñalawma ha seere yaha nene Jalika de so noddi so noddani ala ko ustat ene wawi ni nene ko waɗi ko ɗo ho yalti gallo wonde wiɗen fiima ene wawi ɗen gacce bomi jeggi no miccide o andi ko waɗi ko ɗo yete fotan ɗum wadde te min mbeɗa andi no jaggirimni nenema ka sini noon no jaggirno nenam no yinde ho jotti o ande waɗi erreur on fonno noddudemi téléphone an o yafnoma e ɗum fof o waɗani ɗum ina wawi kadi taw gacce jaggimi aɗa neɗɗo ene waɗa saaha hunde ya ha jotto gacce jagga ɗum mbiɗa waɗa wawa ɗum wadde comprendre ala caɗele konko neɗɗo waɗi fof hoore mum wallahi ne wawi wonde nena kono noon ko jinmi haalandema joom suudu ma oɗo gonɗo ɗo woni Leyla mbimi ko ya nangge makko juuɗe sappo ko bande
ko miñi ko denɓe ko famille ma ko ƴiƴam gootam ko wiyete ko tan seludama anani saare si bande hoto Allah yawon sa ummima ɗo on dañji ɓiɗɗo a yeehi walla yummum yeehi ɓiɗɗo kam ko ɗo tan heddoto te so wuuri ko leñol wonata kono sa resima wona bande woda ko kewi hakkude mon yaaha nawa ɓesgu ma nawa jawdi ma ɗum ɗo woni ko kalantoɗo mami gila ko ɓooyi wallahi nene kalɗa hoɗo wiyete hande bo mbatti men hakkille te wallahi kalɗa hoɗo pourtant ko ɗum gonga de celluɗo pulaar wi ko gonga wallahi mawɗum wo jooɗa soyna ko suko yiita nani hande jaɓi ngol konngol taw kuru par ce que ɗum ɗo kalata ko ɗum meeɗa ɗum miijade te noon tan yarata sa resi janan sen yaha nawata donc suuji ma nawa ɓesgu ma wallahi ko gonga ɗum waɗi mbimami noon oɗo leyla haydara la ko ɓurma jidde ɓe makko e aduna kono ƴiƴam gootam sa nanguimo joni so tawi wonko hemma hoto Allah yawno ko ɗo tan nde o heddoto ko mbawɗon dañjude fof ko ɗo heddoto wallahi go ko bande muñantama ko janan muñantama ɗum bande sa resi ɗum sa wumi ma muñani sa wofɗi ma muñani sa ɗokkiɗi ma muñani kono goɗɗo so natti wawi wondude e ma tan yaaha te so ara yaade ɓoftata ko ha laaɓa nawa han wallahi nen nani de mi leeli heɗadema an tawi tan mbiɗa hettonoma mami hewan kannal par ce que kalata ko ɗo yete gonga celluɗo kalɗa ɗo yete wallahi jibril wallahi wallahi min saɗa heeɗo kam nena a natata e gaska ala hay probléme goto min kala ko tarisanmami tan sa rewi ɗum wallahi ko jaam tan jeeta hen wallahi nen on hakkille ko mbimami ko jibril nani min saɗa heeɗo haalluja wallahi a natta e gaska wallahi wonata gandu wonata gandu a natta e gaska nani moƴƴi nen jarama e kay ya foftoyɗa woto ko ñamɗa seeɗa e kay nen jarama nani wona ko ɗum woni ko kalata ñande res bande so wiyama noon sikke ma tan ene fooɗa bandu men resde bande avantage ɗon woni hen kala ko mbawɗa dañde koyema heddoto kono janano nani so yii tan yeehi ɗum ni sen yaha ɓoftata ko ha laaɓa nawa en tout cas ko mbaɗɗa ko welani min somi andino ko deuxiéme mai mbatta kam livré mi ɗumninta mi neldatama kalis o ƴew ɗiɗo oɗo ɗum ɗo yiiji takkaɗi carton ngaji anda mi anda fof ko hoɗum ɗum wayni oɗo kalis a ñaami ɗum andu ɓuuɓata e reedu ma ko ni tan mbattonno neɗɗo haaldata mon ko haaldata mon fof so pari mbaɗata ko beeloɗon mi weltaki hen de mi weltaki hen haydara te no muusimi ha yeeso Allah a wawata weltade kala ma weltade kala ko ɗon mbawi wadde on mbawa waynade mi on mbawa waynade mi onon on pina noon guirɗumi toon joni han ganni ko basalal beɗotongal e galle he ɗum ɗo oɗon coodi ɗum no holi nafoore mum ɗum holi nafoore mum holko findinta on onon noon pina subaka tan mbaɗon ko weedi on oɗon daara ɗum ɗo mbeɗa andi ɗum ɗo ɗum ko soodi ɗum ɗo ko ene joguino heƴƴi bon won kannanoman ko joni nder quoi so yimɓe rew hen ɓe refto hen tan ko jiɗɗeɗa famde quoi par ce que an endam rendin men min e ma a yiyayam ala no tampirani pour yom addu bandam e nder galle he yiɗim noon saaha fof enen ƴeew endam ɗam so e dewgal endam en weeli so tawi a watti hakkille e endam ɗam mi watti hakkille e endam ɗam dewgal men welata par ce
que en muñirat baba ɗum ɗo min coodiri ɗum ko pour passe temps so min ngala ko min gadi min gara ka min diwtino ɗo ɓalli amen passe temps woli ala tengo ala ko ɓuri woli yodde ɗum ɗo holko wawi ɓeydude on holko safrata e moɗon holko nafata e mon baba ɗum ɗo ko coftal ɓalli ɗum ko sport hono hono sport ɗum ko sport kadi dogoy ɗum haalnam tan ko ɓeydata onon joni hankkadi ni kala ko ndenduɗon mbaɗɗon kala ko ndenduɗon piɓɗon kalɗon mbaɗon ayi ko ni ndentirno ɗon wona on coodi ko moƴƴani on ndiri jaliga onon peeje mon e peccoɗo mon ha ndiwɗon jaliga yeehi ayi no ɓerde ma huɓɓirede ɗum ɗo ni ko ɓuuti holliri huɓɓat tan ko heddi hen ko huɓɓat tan jaliga ala ko ɓuri ɗum moƴƴude ala ko ɓuri ɗum neɓade ala ko ɓuri ɗum yodde oɗo galle on hay goto e moɗon natani wani defi ko kañum defata kañum wuppata kañum ƴogata onon foof on jonaka ɗum tigguɗon ɗum ha muusi beddi ɗon o hakke nañi Allah saka waalo on gonta andi to mbaɗɗon jawdi moɗon baba jalika so wanno ko fonno wadde ko tiggitaki ha muusa weddoyo galle bammum jalika waɗani ko foti wadde ko baba jalika yeehi ko ha watti min kam haalam haalaka ni watti ko dirodirde nenam balaɓe onon mbaɗi hay ndefu so jalika defi natti welde waɗi tan koyngal mum nanal galle ɗo koyngal mum ñamal galle bam muɗum par ce que aɗa andi dewgal en ɗam ene weeli so tawi kamɓe fof ɓe mbatti hakkille e enɗam ɗam mais so tawi noon ɓe mbattan hakkille e enɗam noon ɗum waɗi compliqué par ce que dewgal welani suuɗen faayi no jiɗɗa tan mbawɗa ɗum renndi ma yiɗa wawa wonde ɗum e suuɗ te mbeɗa welti aussi hen ko mbatta kam ko comprendre aussi par ce que mbeɗa heewi défaut ji ɗum fatta ha neɗɗo wiyam noon bo min wiyat noon hooram mbeɗa heewi défaut ji saha fof mbeɗa juum mais aɗana waɗa essayé pour wadde mo comprendre te ɗum woni dewgal ha secret o fof ko ɗum so yiɗi ɓoyde dewgal ma no a muñat saha jiiya ko welanim ni muɓɓa guite ma ustama haydara noon haydara ustatama baɗoɓo en suuɗo yi ha watti yiyeɗen waɗa andi nani yiye ko waɗata ko foof yiyama so ɓoyi sata kañum accinata hoore mum jarani kadi haala waɗata fi jarani tawi ko dim tan so yi ha ɓoyi kañum woppat min noon ɓernam min jeeyi to tim jiɗin jaggira ɗum saabi Allah jaggira ɗum enɗam baba pour on bañ wota dañ hen ko jaatma min comme jiɗɗoma comme korsinɗoma te mbiɗa sikki jiɗɗoma korsinma waɗma respecté wonko ganduɗa fawatako ɗum en plus hande pour mi fawma gacce e famille he ɗum hakkillajam jeeɗiɗi hay miijahi ɗum par ce que après tout ka ƴiiƴi mam en plus yayma ala ko daƴani ngal ɗo dewgal ala ko waɗani hen on mbo yiɗimi tellement waɗi ko ganduɗa mi watta ɗum saaha miɗɗo wadde sofa sa ɗum waɗani hay e haqqillam tawi ko on banggue sa lelima ɗano par ce que min mbiɗa yinma yidde nde ganduɗa kala ka yiiɗa mi yiiɗa toon yoɓere nde dal aɗa andi so yi somi huccitema ɓernam ene weela komi ganduɗo mo dardima ko min jeeyi ɗum ko mbiyimi foof ɗum waɗata te ɗum welnat dewgal gilli so woni hen debbo il faut goppa iddima an ndewa yidde gorko ma so waɗi ɗum tan a foftat goɗɗum mbaɗɗa to wona ɗum so wona probléme uji kewɗi e détail uji kewɗi ala ko addinatma dewgal ma welta te so welani musate ma wona musate am musay ma wallahi te neɗɗo fawata hoore mum ko muusi te mbo fawani hoore mum ko muusi fotani fawde goɗɗo ko muusi kono min mi fawtama ko ɗum ɗo muusi waɗimo nobdem par ce que aɗa waɗi intelligent dal min mi yiide debbo pertuɗo pinɗo pamɗo pinanɗa ɗum beñi komi debbo ma mais komi miñata min même famille kadi c'est intelligent ta ɗon dokkanimo ɗo jaam holno waɗata so dokkanimo jaam o waɗa ɗo gotal waɗa to gotal dokkemo jaam on dokkanimo jaam kala ko ñalli ɗo
so gorko o yalti so jofti nannon ɗum ko waɗa kalnon ɗum so waɗa kalnon ɗum lowɗon ɗum ha heewi pompuɗon ɗum no manka ni joni noon onon hankkandi ɗo hakke Jalika o nana ñeengto ha naata e mon wona on coodi ko moƴƴi a nani ɗum ɗo ala nafoore ɗo haydara ala ɗon nafoore janngo e jam onon koye moɗon mon jii ko ɓuri ɗum sabu on dañata ko ɓuri Jalika moƴƴude baba Jalika so no arduno ni sonno ko noon continue ɗo hay goto tiggata ɗum sakani nawte no tawri on ni onon woni on mbaɗirani noon eyyi so on galla Jalika hadde maala ko jodde ɗo onon noon galla Jalika hadde onon debbo walani ɗo ɓurɗo o moƴƴude jahɗum wiyaɗon on galna Jalika hadde oɗon fawɗon ɗum gore ni tan so Allah jaɓi wallahi ko adunen jeese moon mon hay goto yiiɗa hoyne hakkunde men Jalika koto hiri hen par ce que min e Jalika ko ɗum ko goɗɗum natti wonde dewgal ni ɗum ko affaire goɗɗo Jalika no woyi woyde fof so feewi mi jaggat so fewani mi jaggat so mankirama mi jaggat so timmini mi jaggat par ce que to men dewdi ɗo waɗi ɗum oto meeɗa hirde hen haydara jaggir ɗum tan no jiirɗa ɗum ni tan woni a walli kam a faami ɗum tan jeeyi min ko hooram tan lijjinmi e place am ko heddi mi lijjitani on banggue woto dañ hen haydara musma c'est vrai que jogade rewɓe ɗiɗo weeɓani mais neɗɗo jiɗɗomo ma o faamum forcément emin komi jiɗɗomo komi korsinɗomo kono mi faamamo la caɗele merci Seydi